sallam eno wiidirodena alhamdulillah comme no haaniri ni tan enen jetta Allah jettoje ɗe gandiranta mbo yettinoɗe hoore makko enen jetta Allah Allah tagi en waɗi en yimɓe ɗum ta minen jettira ɗum Allah tabaraka wa taala par ce que mboy kala ko mbo tagi mo ɓurni ɗum bani adama alhamdulillah yimɓe jetti Allah haaɗe ko ɓiɓɓe adama ko ɓiɓɓe yimɓe tagaɓe yimɓe jetti Allah kala jettugol ngol gandiranta e tagore makko e pop mbo suuɓi enen kala mo waɗi en kadi julɓe par ce que religion ji ɗi ino keewi alhamdulillah rabbil alamina en jetti Allah nde Allah mana kadi ɓangi en suuɓen e nder windere muɗum he mana kala mo ɓangi mo waɗi en enen he tawaɗen e nder julɓe enen jetta Allah kala jettugol ngol gandiranta leñol nela sallah sallam ngol ko fo moƴƴol mo ɓangi en kala e nder muɗum mana mo suuɓen mo tawaɗen enen leñol nela sallah sallam en jetti Allah nde Allah hollidiren e Cheikhu Tidiane en jetti Allah nde Allah yarnen e fayda Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu enen mbiya tan alhamdulillah ko yettude Allah daiman Madina Cheikh Ibrahima gara ɗo fof ko ɓeyɗiɗo almuɗo mana nanguɗo tariqa Cheikh Tidiane almuɗo baɗɗo suluk yahi mana kali ha heeɓi fatuhu mana on ko ɓeydoroɗoro Allah tan daiman ala ko men keɓiɗo hande so wona plaisir momen kemno rawani o min keɓiɗo mana kadi plaisir momin keɓiɗo fof minen ciwtata kadi rawande nde men garnoɗon e plaisir momen kemno ñagade Allah tan mawɓe no du'ano amen par ce que wona emen gacci babiraɓe emen gacci yummiraɓe emen gacci mamiraɓe ɓen ko wonko gonno e dow mum kono alhamdulillah nde men jii ko ɓuuri ɗum ɗon min gacci koɓe goni ko min gari e ɗum par ce que firtani neɗɗo ko tawruɗa mawɗo ma fof ko ɗum baɗata so tawi ko ɗum wonno l'islam wattano évolué ha ara ɗo ari ɗo minen alhamdulillah min jalti min jii windere nde ko Allah acci ɗo ko ala ko ɓuri so wona faydu Cheikh Ibrahima Niass alhamdulillahi rabbil alamina Allah waɗi men e sukaɓe jeeyaɓe e on ɗon faydu minen jettira ɗum Allah daiman Madina Baye noon arde ɗo tan ko wadde complété mission Cheikh Ibrahima noddano ɗum noddi ndu o wi gare balle kam mi mawnino mo ɓuroɗo mo gandiranta wurde am nde min ko on bammi ɗum wo huwa akli wa sharabi min nila salah sallam mana mi yaadama e nila salah sallam kanko woni ñamɗam kanko woni jaramam kanko woni fof am kanko woni fecceram mais en gari wadde participation meɗen ala ko bawɗen hen Cheikh Ibrahima rokkata ɗum jawdi Cheikh Ibrahima kala ko kandinɗama o ɓuuri ɗum ɗon koko men mbawi tan kala ko men jagguno men goppat événement so yani tan men gara men mbaɗa jayante e Cheikh Ibrahima Niass ko suufiyanke hande si a foggi almudo Cheikh Ibrahima dañɗo 15 ans tan ɗum ma taw ɗum e makko alhamdulillah minen yimɓe gala ko ɓuuri Cheikh Ibrahima Niass ɗo noddana Allah salah sallam addani ɗo yimɓe de addi ɗo yimɓe ko noddani Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Ibrahima Niass men gari norade heddi noon kanko no o waddata anno e nelaɗo ɓe baddi noon minen ko tiiɗi men holno men baddata e Cheikh Ibrahima Niass par ce que a Madina Cheikh Ibrahima wona hasard aduna Allah o fof hande noon rendi ɗo yo wuro ngo no wayni Madinatul Munawwara noddi won nokkuji baaƴe noon ha kewɗi noddi minen ko ɗo men keɓata mana ko wurnata ruhuji amen ɗi ruhu noon holko wurata kañum ko zicru la ilaha illallah la ilaha illallah nan ɗo wonno gilmana nde Allah tagi tagorene mais kono a meeɗa dañde plaisir la ilaha illallah so wona gara Cheikh Ibrahima Niass ewa holko woni la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Niass andini men ɗum kanko andini men holno men gonirno gilmen garani mana e deede yummiraɓe amen gilmen cuwa arde keecele babaji amen Baye Niass andini men ɗum menen gil ñande Allah wino alastu bi rabbikum bale on jour Baye Niass lernani men on jour ko holnden e holton e hono wano kono alhamdulillah ko men mbawi wiide tan alhamdulillah jerejefe Baye Niass demde capanɗe joyi e joyi gannaɗe gummore dawlaji ceertuɗi gari ɗo hande bayi hay so tawi toon ko lesɗele ganduɗa ko lesɗele islamia kamen ɗo mawrina jinande laaɗo Muhammad sallah sallam kono kamen koɓe cuuɓi Medina Baye ɗum ko woni ɗo e Medina Baye kadi yimɓe fof cuuɓi hande Medina Baye eyyi ko ɗum woni tan lesli Allah ki tan mana koko hoore cosaan muɗum tan par ce que sa wi ko a pullo oɗo wi min komi joola oɗa min komi hawsa oɗa wi min komi yeroba e ɗum ko nokkuji goɗɗi goni kono enen ɗo Allah tan jiiɗen ɗo a faame ay nde Allah tagara tagore nde de o wiita mi tagui tagore nde enen gari certuɗen haɗa noon en jeeyi ha en gandi eɗen bala violé loi eɗen ganda eɗen mbaɗa ko hanano tan mbiɗen so Madina yonti tan goɗo foof yo rutta cosaan muɗum so ruttima cosaan tan en gandan Allah gonno ɗo ra wonti ɗo holko taki Allah wima ɗemgal kala ngal mbawɗa haalde tan mbiɗa wawma famde e ngal ɗon ɗemgal e mbeɗa haalda e ma ngal ɗon ɗemgal tan kono noon nde men garani Cheikh Ibrahima Niass ne emin cikkuno Allah arat tan haalanno emin cikkuno Allah kañum araɓeɓe tan joguino haaju kono alhamdulillah nde men gaari Cheikh Ibrahima Niass ɗum ay arɓe ɗo ɓe koɓe artuɓe lasliji mabɓe Cheikh Ibrahima Niass tawi aduna o fof koko sarodiri kanko rendini ɗum
min hande al ceernajo so tawi hande a yari e Cheikh Ibrahima mi yari e Cheikh Ibrahima tan mo jiiɗo mawnam mo jiiɗumi yumma e baba walla miñam mo kanko so yarani tan relation mo jogotenno minen min mbawata jogodde on ɗo relation par ce que filti ko holɗum Allah ko wi innamal mu'minuna ikhwa ko ɗum woni gonga ay musidɗo ma mo wondani hunde o on jiɗirɗamo cause ko onon musidi mais yiɗirde neɗɗo Allah e nela sallallahu alaihi wasallam mana ko il faut ko gara e faydu Cheikh Ibrahima Niass wallahi summa wallahi e barke Cheikhou Tidiane e barke Ba Niass karamo alane faydu o hande wallahi ma ngar hondumo wicca par ce que ko ɗum woni gonga ay tagaɗo ay ko ɓuri tan e ko ɓura wodi goto foof yiɗi ko ɓurde holno gandirta goto fof ɓuri ko ɓurde goto fof holno gandirta goto fof yiɗi ko ɓurde hande hay saɗa haalda e kangaɗo so o wima tan so on kalda tan a wiyama min ɓurma hangede mais a hangaka de andu ko taki ɗum a yiiɗa o ɓurama e magama on mo o woni o neɗɗo mbiya ɗum min ɓurma bondenede enen fulɓe mais firta so goɗɗo wima aɗa bonnede ceeka mais holko hollirta a yiiɗa e magama bondenedagal a yiiɗa o ɓurma hen kono ko ɓuri tan de ko ɓura wonɗo minen min cuuɓi emen celli emen gondi haqqillaji amen barke Ba Niass min ƴeewi men tawi Ba Niass tan woni solution kanko wawi trouve de solution kanko wawi men wadde guinde ɗo men gonnoɗo par ce que ɗo goto fof no andi zulmani emo wonno goto fof no andi haade arde Cheikh Ibrahima holno wano e holno wonirno e holto wonno avancement no woda tan alhamdulillah tarbiya o mo ganduɗa waɗi mo tijaniya hande sa akkilone tarbiya e hande sa hawri e omo ganduɗa ko taliɓe malana Cheikh Ibrahima ganda o ko Cheikh Ibrahima jooɗi ɗo hande ɗum dimmi ay ko noon par ce que kañum ko secret o tan ay ko secret o non Cheikh Ibrahima enen ɗon en jangguinama secret surtatake wona par ce que altaba woɗɗo ɗo mo haalanen o wiyama e woodi jogleɗi programme ji ɗi ganduɗa ko ɗin dendi e neɗɗo o kanko fuɗɗi wonde neɗɗo o wona neɗɗo eywa faami comme so tawi hande trabiyo oɗo machallah trabiyo o alhamdulillah par ce que kala garɗo hen ɗi e changement hay goto witama yi hay goto witama ƴeew an yiyanta hoorema an memanta hoorema an tinanta hoorema mbeleki a faami allahnkagal noon so Allah naari e ma tan par ce que Allah koye la yazalul abdu yataqarrabu ila Allah min nawafilil ghayri hatta uhibbu fa iza ahbabtu kuntuhu wala fa iza ahbabtu yazibuhu jazban la yarafu fihi abduhu wala awwalu wala akhiruhu yaghibu an suhudi wa yastaliku fi siddati istidari mawlahu jalla wala hadratan qabla al-qabli wa ba'da al-badi kono so Allah naari e ma e jiiɗoma fof andi Allah woni e ma so tawi min mi yahi walla min mi woni so mi yiima tan an ko an gondo e ko a jaaɗo min mami wa andude an ko a jaaɗo par ce que ko Allah feeñara e ɓernde ma Allah feeñara e yeeso ma trabi o ko on secret Cheikh Ibrahima Niass totti yimɓe ɓe jari haa ɓe mbaɗi mande ɓe ɗomɗiti hen ɗon kala hono maɓɓe jiiɗoɓe hay so wona hono maɓɓe so yiɓe tan ganda mana allahnkagal tan woni e maɓɓe alhamdulillahi rabbil alamina ko allahnkagal ngal feeñata e maɓɓe ko ɗum waɗi kala jiiɗo tan anda mana Cheikh Ibrahima Niass woni e maɓɓe alhamdulillah oɗo wuro ko wuro mo ganduɗa hande kala ɗum noɗo sa ari ɗo rek ma ɗumɗi hande sukaɓe ɓe ko darde darde hande nde ɗo ganduɗa so wona wide sukaɓe fof goto fof yo rutto neho goto fof yo neho ko suuɗi e ko feeñi par ce que Madina Cheikh Ibrahima Niass ɗo ala fof ko ala ɗo ko ɗo woni hatirde aduna o ɗo Madina Cheikh Ibrahima Niass ko ɗo woni hatirde aduna o ɗo ala fof ko ala ɗo kono ko almuɗo so tawi a ari ɗo andu ko almuɗo Madina Cheikh Ibrahima Niass addi ɗo yimɓeɓe ko ɓeydade he Allah addi ɗo yimɓeɓe ko tinde kadi ɓeydare par ce que neɗɗo sa ɓeydima aɗa foti tinde a ɓeydima addi ɗo yimɓe ko ɓeydare jiɗɗo ɓeydade noon ma won gueɗe kewɗe de reni surtout jeunesse o almuɗo ko almuɓe tan hande o ceerno goto ala ɗo sowna Alhaji Ibrahima Niass kanko goto wonɗo ceerno kala garɗo noon foti andude o kanko goto wonɗo ceerno a faami rokka mana kadi yimɓeɓe mana kadi no haniri ni machallah ha joni ko findinde jeunesse o tan mino wiya mi ñaguima Allah e barke Allah ene laaɗo e barke Cheikhou Tidiane e barke Cheikh Ibrahima Niass mi ñaguima Allah faydu o no o dogirta e aduna heni mi ñaguima Allah yo Allah yettinir noon faydu o ko ɓuuri ni Kolda e Guinée Bissau mino yiɗandi foof mais kono noon minne ko rom basortomi mi ñaguima Allah faydu o yo dokku ɓuuri noon Kolda e Guinée Bissau ɗum mino ɗum ñaago Allah e Kolda naaɓe noon e kadi yo battu hakkille arde men emen goni ga wonde wona ɗo ɓe jiiru ɗum noon tan ko ga ɓuuri
e wallahi gaɓuri ay ñande ɓe ngari e barke bañes eɓe ganda ko gaɓuri ɗum ɓe ñagani tagorde tan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salam ala maulana rasulillah سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد تلاقوا كل مرارة هرا ليصل دين الله إلى كل بقعة وعروة. هم سهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم هنين والدماء تسبب. آخر بقوم رسول الله شيعتهم إذا تفرقت الأهواء وشيعوا. شغل يتودي الله نلاد مودم جلده رسول صلى الله عليه وسلم سلمين يتودي كدي ɗo wonno ceerno Mawlana Murabbil Qawmi Oustaz Ahmad Ba no Allah yurme yaafo ɗum wadda ɗum e yaafable daiman kala o serani kala ko jurmaɗo o serani kala ko jaafaɗo kadi. Donc noon yeg woni tinde komin tini komin naati Madina Baye ko hay batte komin tini ala si wona ziyada si wona imdadat ɓeydade tan woni komin tini par ce que kala neɗɗo naɗɗo ɗo wonno Madina Baye goto fof woodi ko tinara e nder ɓernde muɗum goto fof wonko andara holko natti e nder ɓernde muɗum holko waɗi ɗum hay batte ko waɗi ɗum ala si wona Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu kanko woni koko rendini gueɗe ɗe fof kanko woni ko hawrintini none ko Allahu anhu. Caggal ɗum noon ko yettude Allah ran e julde e rasulu sallallahu alih w sallam salminde dendagal tisani ankoɓe jeeyami ko Guinée Bissau Gaabu mboɗo salmina dendagal musidɗo jeeyaɗo ɗo wonno Guinée Bissau kala fuladunaji ɗo wawi won no ero tinnode ara jaggude kurus ɗo wonno e Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu kala he oɗo zamanu o gonɗen mbo wonani almudo fayda Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu no andu ko caggal gonɗa a tinara ɗum si wona ñande naɗɗa a tinta ɗum si wona ñande garɗa e Cheikh Ibrahima Niass a tinara ɗum si wona ñande cansiɗa si a sansima ñande cansiɗa nde place ɗo gonnoɗa ɗo an andi holɗo gonɗa nde giwɗa ɗo nde anandi holto paɗa ɗo gonnoɗa ɗo heɗo ɗo giwɗa ɗo anandi holton ɓuuri par ce que an wonno hen si a iwi hen hanka sa a momtima e on zulmaniya a iwi on zulmani ha paari han se ñande kala leer Allah o naati e maɗa a andi holnden ɓeydare dañƴa a andi holɗon fatu mana dañƴa a andi holɗo gonnoɗa ko retard holto kaybuɗa ko yesso kaybuɗa kono noon ko o wino kan taw waman zaqaha yasiru sayral abadi yajril ma'arifi bi faydil madadi waman zaqaha kala noon mana mesto kala mana ɓeydiɗo he Allah meɗɗo ma'rifatu billahi e nder ɓernde muɗum he Allah hay batte ko wodanima ala si wona yaade tan he Allah darsagol wodananima par ce que noon goto fof ɗi andi ɗo wonɗo holko woni yesso goto fof ɗi andi ɗo wonɗo holko ɓeydi eyyi si a ɓeydima tan ano tini ɓeydare he nder hoore maɗa hay batte ko wodani ɗum ala ƴeew Nigéria ƴeew Guinée Bissau ƴeewaɗo ɗo wonno Casamance leƴƴi aduna ɗi pop si ano ɗi ƴeewaran ar Madina Baye ɗo tawaraɗi hay goto leƴƴi hay dula goto ɗo mbawa yaade dendina leƴƴi diine ɗi fof tawaɗi ɗon si wona Madina Baye galɗam garɗa holko waɗi ɗum noon ko kanko no woni koko rendini ɗum kanko woni ko rendini mana koko rendini ayi ay kanko woni ko rendini ɗum noon ala baɗɗo ɗum fof si wona Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Donc noon minen basiyo yimɓeɓe tan woni pullo kala ɗo bawɗa won minen basiyo musidɓe amen kala ɗo jommo woni no ero ara naara he fayda Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu hay batte ko woni he ala si wona ɓuural hay batte ko woni hen ala si wona yaarude ɗo wonno he yesso retal ara hen mi jawi Mawlana rasulillah salminama machallah a salminama mais calmini télé o minen ñaago Allah en Allah nawru télé o yesso Allah wona ruttu o caggal ha ila yawmiddin kala ɗo foti no Allah nawroɗo wonno yesso mi jawi Mawlana rasulillah akhukum fillah Mouhammad Mballo Bougou Baye kono noon so wona weltare salminde almuɓe foof e weltare mabɓe rek kadi e salminde Murabbil Qawmi Oustaz Ahmed Ba kadi ko weltare tan gande kadi ko Baye yimɓeɓe poɗi arde e Baye Niass ko Baye Niass woni ceerno Baye Niass wi nabaat buhuru magharifin wa masahidin fi gayri atiqal biqa lan tanbayi o wi geej ma'rifatu billahi waɗi tande ha yettima ɗo e nder Madina o yeyata ɗo gorko jarowo e ma'rifatu billahi so wona e nder Madina bawi Madina fiha rijalun jawquhum kal khatami Madina ɗo ene waɗi worɓe koɓe jare Allah ko ene wayno Ibnu Arabil Hatami ko yare Allah est ce que worɓe ene gandi moni Ibnu Arabil Hatami Ibnu Arabil Hatami woni jimɗo هيا روح الروح والراحة الكبرى ويا سلوة الأسجاء والكبد الهراء فلولا كما كنا ولولا لم تكن فكنت وكنا والحقيقة لا تدرى وانكو المبينر Baye Niass Ibnu Arabil Hatami o yettaki ɗo e Baye Niass hallajen Cheikh Abdou Khadir Jelani en ɓe fof koɓe almuɓe nder Baye Niass woni ceerno tigi tigi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi الطريقة شجرة السريعة شجرة والطريقة أوراقها والمعرفة أوراقها
والطريقة والحقيقة جامع بجمعها بدلالة والإشارة تفسيرا وتأويلا neɗɗo e kala no mbawɗa wonde neɗɗo wawa wurde a wawa wurde ganda Allah a wawa wurde aɗa rewa Allah tawa anda Allah ay wiyoɓe Allah gandata ko ɓe janggani ya e deftere Alaji Mali wiyetende Ifham Munkirul Jani ya e deftere Alaji Mali wiyetende Ifham Munkirul Jani Alaji Mali haale deftere o wi ilam anna alfatha walwusuli min allahi fi hadrati alma'rifat la yab'athahu llahu illa ala aydi ashabi isnul khas hay goto wawa yettade Allah andude Allah so wona e lo isnul khas bay tan woni ceerno jahat deftere Serigne Touba wiyetende khatimatul munajati Serigne Touba haale khatimatul munajati o wi abbatullahi salasu alfa min qabli adama hawwa mi rewi Allah duuɓi ujunnaje tati ko tagi adama suwa tagede bayi sa e sirrul akbar bayi mi rewi Allah duuɓi milliard uji ɗiɗi mi waɗi ɗum e hadara Allah e kuntu kanzan mini Allah depuis kuntu kanzan mini Allah gonduno ɗon lam uraf fa hababtu an urafa fa halaktu halqan fa taarrafun bi fa bi arifuni kon fa bi muhammadin arafuni bayi tan woni hande damal pour yettade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kala jiɗɗo andude ba nelaɗo Allah walla kala jiɗɗo yettade Allah hande ko bayi tan woni damal ngal ko mbiyammi yimɓeɓe je deftere Cheikh Oumar wiyetende ya rabbana bi shirrikal maknun Cheikh Oumar wi an Allah wa habli kulli shalikin muridin tariqana al murada bil mazid Cheikh Oumar wi Allah anu ya nannu men e leñol Cheikh Tidiane e leñol ngol gandanda e laawol ngol gandanda ko hen min mbawata nadde ha min jotto Allah hayso tawino ɓe kalani alquran haali walillahi almashriq walmaghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullahi inna allaha wasiun ala kulli shay'in haala Allah inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ardi aya haala Allah haali Allah yoma mayta is ramayta walakinna Allah harama waliyubniya almu'minuna minhu bala'an hasana woni bala'an hasana to meɗɗon yiide mais gande yimɓeɓe poti wurde e nder gandal bawi hamaltu sirra khatimin hul wilatu jama'atu bayna zawqi wa dira min rendini gande ɗiɗi ɓe mbimo holngal e holngal oy ko min rendini gandal meɗetengal e gandal jangguetengal e bindi par ce que andude Allah andortake e nder bindi mallahu fil aqli lil burhani madlulu al ilmu fillahi zawqun la dalila lahu Allah andortake e bindi ga e ni ko ni andude Allah e hakkille wona gandal yimɓeɓe yoɓe mbat feere ɓe jogo himme Allah mam Cheikh Ibrahima Fall o jaggue Serigne Touba ɓe mbimo ko gaɗiɗa wiidemo o wi ko inna awwalu akhadtu alayhi min al ahdi qultu lahu inni lam yukhrijni min bayti illa talabu cheikhun muwassilun ajri nour o wi Serigne Touba haydara addani kam e maɗa e jokkat wat feere guita himme ma fof mbaɗa ɗum e Allah wata jogo hay yitte goto mo wona e Allah neɗɗo noon so tawi a yiiɗi wonde almudo ndewa Allah jogoɗa nuraniya ma'rifatu billahi ganda Allah hande ko fal yawma babul fatih babun wahidu mutafarri'un yahdi bi ghayri masakin Cheikh Ibrahima Niass goto hay goto wawa wonde sarhu sudurin bi rubbi lubbin lam yaku qadni la qablu wala bi sinsasi yimɓe ko ari ɓe jottiɓe ko bawi ɓe jottaki Allah sah bawi hallajen Ibn Arabil Hatamen ko andintama ɗum dala sakkin ɓimima ha o wi eno ara saaha neɗɗo o wontata Allah hoore muɗum ɓimima ala weewi ayi ɗum gandanta fanamumoɓe ɓendani hallaj ɓe mbima no mbaɗa e Allah o wi ɗeɗet ana man ahwa ana nahnu ruhani hallana badanan nahnu muskina ala ahdil hawa nadribul amsali linnasi bina fa ida absartahu absartani wa ida absartani absartahu ayuha sailu an qissatina law tarana lam tufarrik baynana ruhuhu ruhi wa ruhi ruhu hay joni no heddi ruhuji ɗiɗi o addi hakkude makko e Allah ruhu heddi bawiɓe mbimo kalɗa e fanaw daj deppuga gorga min ka ɓe mbima ko mbiɗa oy ko faftaqaral kullu ilal kullu fa hab ijabati iskana sahhatun wa mahab wa dukkatil jibalu is najeytuhu wa ji'tuhu wa innani ma ji'tuhu fa qala li mubasidan fa khuz ma tara fa qultu ya ka'bata qalbi ma ara wala ura wallahi ma ura wala uridu shay'an is ataltu miqbala hay goto meeɗa haalde e fanaw ha yetti Baye Niass Baye woni gueji ma'rifatu billahi Baye tan andi Allah Baye tan wawi haalde e ma'rifatu billahi ay wonande Tidiane en koɓe yeddoɓe Allah yetake ɓe ganda yoɓe jaay deftere Cheikh Tidiane wi dufitu fi hadratil ghaybi daf'atan wahidatan fasara awwali akhiri wa akhiri awwali fasirtu ana huwa wa huwa ana min haysu huwa la min haysu ana nde nanmi hadara Allah nde poɗami foɗande wotere o wi nden sakkiteno wonti arwandam wonti sakkittam
o wi fof am yaari wonti seedam o wi fecceram wonti hakkudam wonti fecceram o wi nden noon gontumi Allah wontimi haala Cheikh Tidiane wona min o wi gontumi Allah wontimi way to Allah woni toon ɗo par ce que godal ngal ko Allah jogui o wi on sa namdinoma ko ujunere masala ko jaabugol gotol jagabantominum Allah on woni Cheikh Ibrahima Niass Baye wi min mi ala almuɓe fof ko seeremɓe lakinna man shahibani muradu lidaka nalu kullama aradu kala min jaaduɗo am mimi ala almuɓe fof ko seeremɓe ne gandanta ɗum kala jiɗɗo e haal hay goto wawa haalde e hadara Baye hadara Allah so wona Allah hokkuma en ndigal hande noon ko Baye Niass okka en ndigal ƴeew ko woni firnde muɗum minen sukaɓe tokoɓe amin cuwaji min min kaala e ma'rifatu billahi min darani koni Maham Ahmadoul Badawi Ibn Arabil Hatami l'imamul Qushayri l'imamul Jili kanko wiyanno fala jamiun illa wali fihi minbarun wala minbarun illa wali fihi khutbati wala alimun illa bi ilmi alimun wala shalikun illa bi sunnati wa fardi way ko maqama jenano o wi ko illa wala alimun hande tariqa hay goto wawa yettinde Allah so wona e maqama Cheikh Ibrahima Niass pour neɗɗo wawa andude Allah wuura nurani e ɓerde makko gona neɗɗo jottoɗa gona neɗɗo timmuɗo fof gona almuɗo Baye hay goto wawa hen haydara Baye wi law shitu ammal faydu bashira sonno mi welanoma aduna o fof humnanno wonta almuɓe ɓe mbi Baye ko tagi e wiyano o wi ala wala adrahu bi asrari tariqa wi ɗeɗet xamna wa alima fulanun wa kada fulanun eɓe gandi kaare no gandi eɓe gandi anduɓe Cheikh Tidiane no andi nelaɗo Allah no andi aduna fof ma ya kala mo memɗa tawat ko ali ɓam ko tagi ɗum wa khallafani fi mulkihi ba'da ghaibati fasirtu ana min woni khalifatullahi min Allah waɗi khalifa e dow leydi hande kala min godal e jub koye hamdan heɓoto koye Baye Niass tan par ce que neɗɗo wawa fewde e Allah wawa jogade jikku moƴƴo e hoolare tawa ala amnu woni hoolare ko mbiyami yimɓeɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe mbaɗa tarbiyu yoɓe mbaɗ feere ɓe ganda Allah kadi neɗɗo a jogoto yiite himme e Allah gandinomo Allah dara ceerno timmuɗo Cheikhul Kamilu te ceeb Baye koye Baye tan heɓoto Baye woni ceerno seeremɓeɓe koye mabɓe Baye woni ceerno mabɓe te kadi ma aduna yi wa marratal ukhra tarawna ajaban Baye haalta fenande Baye kala ko haali yimɓeɓe gandi kala ko haali hande janggo tawat yitere min woni ceerno mum seeremɓeɓe ɓe jottaki Allah sah tajallallahu zatul aliyatu qabla ma ra'at ghayrahu isma hunaka adahu fa awwalu mahbubin wa awwalu zakirin wa awwalu mazkurin unilu liqahu فقام يزود الغير هبا وغيرة يقول فما غير يسم صداه Baye wi nden o wi o haalni en ha o haalniren no nelaɗo Allah yettori Allah ɓe min Baye ko mbiyata no yimɓeɓe gandi o wi ndeysan nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi anduɓe Allah yettiɓe oy ɓen jottanoki Allah sah oy koye nelaɗo ɓe jottoto noon nelaɗo waɗa ɓe kiira hakkude mabɓe e Allah tan jiya ruhuji mabɓe ɗi mbaɗa loh goto kala no wiya gani naggam eɓe noddito maqama o wi ɗeɗet o wi min musuma gis deret fune lay dugg ci hadara Yàlla ba waye xolal dañ may naa waxal sama leen déedéet lakinnani taxastuhu wakilan min okkat hadara temmuɗo e almudagal timmugal e nder hadara Allah e par ce que omo andi kala ko woodi ana nafsu wal afaqu wa man ma ra'aytaha tarani wa inni kullan min inde rabbi komin woni pittali ɗi min woni ko jiyaton ko kala jiiɗo poussiére jiɗɗaɗa dow jiiɗa poussiére an ka gumbo benn bët ɓaxut ñaari bët nit da nga yor la jamuhu yahjubu an fatihi la fatuhu yahjubu an jam'ihi taalibe dëgg mooy ki gis yàlla gis fi mbindee fi nga gis mbindee fi gis yàlla waaye benn bët rek xulli bii baaxul da ngay yor ñaari gariqu nuuri Baye nee na gariqu nuuri lam yaku bi imami fa kayfa bi man yufarriqu zulami imam mo gananda anda Allah gonɗo to taax yi mu sellani o on anda Allah on wa andindema Allah ana ki nga xam te majzub la mu ngi laf si maqaama yi moo tax Baye di ko naan yaa ayyuhal majzubu illam tasluki fa anta abtaru wayhaka fasluki wa innamal kaamilu man qad jamaa bayna almaqamayni wa haza masa la yahjubuhu jam'u an farqi wa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh almudo Oustaz Ahmed Ba